ayo dañal men hayo bural men dinyal di daka mboda yeta tagadami jimawa badomi jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daaro e yawo pidi tv en garti e katande jomiraɗo subaka hande o gam yettina ɗon ko sifa e kelle gadane e jaydeji leydi sénégal joni joni paɗen koye jaydeji ɗi gadami talata nogasi go lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi jeegom ko sifa e kelle gadane e jaydeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jayde wolfo quotidien kam musimen janiyankoɓe ɓe garti ko e gonnoɗo e horejo leydi sénégal Macky Sall gartuɗo ko yuti ala haali on ɗon loi amnesty mo ganduɗa kay rewino ɗo hete nder leydi ndi ko yuti ala haali ɗin ɗon violence uji bonnoɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho jaggi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi o holliti noon kanko Macky Sall so tawi kay ɓe jiiɗi yoɓe mbat abrogé on ɗon projet de loi so tawi kay ɗum ɗon laatima ma ande on woni hol baɗɗo ɗen ɗon gueɗe on woni holi on ɗum e tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Walf quotidien jayde quotidien le quotidien kañum arti ko yuti ala haali ɗin ɗon konngudi ganduɗa kay Macky Sall gonnoɗo to hoorejo leydi sénégal suuti ɗum holliti noon wonde kay Macky Sall kañum kay suuti konngudi sans masque ko ɗum ji sababu noon ɓe garti ɓe mbi ko ganduɗa kañum woni gonnoɗo to hoorejo leydi Macky Sall kañum kay arti ɗin ɗon konngudi holliti kay wonande kay so tawi kay kamɓe ɓe jiiɗi yo artude eko yuti ala haali ɗin ɗon kewkewoji ganduɗa kay kewino ɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho jaggi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko yuti ala haali nden ɗon eɓɓore on ɗon projet de loi amnesty wonande kay yoɓe mbatta abrogé so tawi kay ɗum ɗon laatima maɓe gandu on woni holi on baɗɗo o maɓe gandu ko yuti ala haali fanno ma hunde kala laaɓ kono wi kam musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde quotidien le quotidien kono noon jayde nde ruttanima Ousmane Sonko mo ganduɗa kay ko horejo jaggoɗo walla ni gardiɗo kalno lande Pastef kanko oɗo saaha joni ɓe kolliti kay wonande omon omon laña omo tekkina banggue makko hono no wiiri e jayde ganduɗa kañum woni jayde quotidien le quotidien jayde wiyetede jayde tribune quotidien kañum arti ko eko yuti ala haali on gol ɗon jaabowol on gonnoɗo e hoorejo leydi sénégal Macky Sall fewde e lande Pastef ɗo wi Macky Sall holliti kay wonande so tawi kay ɓe jiiɗi yoɓe waɗ abrogé on ɗon projet de loi amnesty so tawi kay ɗum on laatima ma gueɗe ɗe kala leer on ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde tribune quotidien jayde wiyetede jayde point actu kañum arti ko yuti ala haali on ɗon holliti noon ɗin ɗon violence uji woni tan ɗin ɗon kewkewoji kewnoɗi e hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e goho jaggi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi on gonnoɗo e hoorejo leydi sénégal oɗo saaha kay nana tekkina banggue muɗum holno wiiri ko musidmen janiyankoɓe konnguli makko holliti ɗum wonde kay so tawi ɓe jiiɗi artude ɗin ɗon événement ji kewnoɗi e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho jaggi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi yoɓe mbatta abrogé on ɗon projet de loi jande nde ruttanima Ousmane Sonko gonɗo e lañde ngam tekkinde banggue muɗum ko yuti ala haali kanɗon lande Pastef honno wiiri e kam musidɓe janiyankoɓe oɗo saaha kay kanko Ousmane Sonko mono woni e wadde blende banggue makko ni holno wiiri e jayde nde warti noon e on mo ganduɗa kañum woni Bachir Kébé baɗonoɗo limosé oɗo saaha kay kañum woni ganduɗa kay kañum woni ɗimmo walla mbiyen kañum woni ɗimmo ko yuti ala haali on ɗon secrétariat toon to lande Pastef honno wiiri e jayde l'observateur kañum arti eko yuti ala haali on ɗon kono noon kadi ɓe duttanima ko yuti ala haali Macky Sall gonnoɗo e hoorejo leydi sénégal ɗiɗon konnguli ɗo suuti ɓe mbitande ko Macky Sall riwti dendagal ɗum ganduɗa kay kañum woni ɗin ɗon tumamuyaji pownoɗe e dow muɗum ɗum ko caggal ɗin ɗon violence uji bonnoɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho jaggi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi jande arti e hoorejo leydi ndi fandare muɗum ko yimɓe ndendin sembe muɗum gam mbawa habtade ɗen ɗon pelle ceɓɓitiɗe pelle jihadiyankoɓe ɗum ene tawe e jande ko jayde L'As quotidien kañum arti ko yuti ala haali on ɗon accusation walla ni mbiyen ɗin ɗon haalulaji ganduɗa kay rewino ɗo ko yuti ala haali e tumamuyaji ɗin ɗon ko yuti ala haali ɗin événement ji dewnuɗo ɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho jaggi hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi e kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gatti noon politique e wonande Macky Sall kañum kay oɗo saaha joni riwti dendagal ɗin ɗon ganduɗa kay kañum woni ɗin ɗon tumamuyaji o won saaha noon o holliti kay woni so tawi kay ɓe jiiɗi ɓe jinno ko wadde utilisé wiyete ko violence gam yettade e dow gaddingu laamu ngu ɗum noon kanko on saaha o jaɓatano ɗum jande artine kadi e Sonko mo ganduɗa kay waɗi remanié on ɗon parti mo ganduɗa kay kañum woni lande Pastef oɗo saaha noon ɓe kolliti kay Sonko nene sembetina on ɗon lande muɗum hono hannirta niyete bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw Pidi TV ko ɗum woni komin kemnoɗo ɓilendade ko sifa e kelle gadane yoga e jaydeji leydi sénégal ɗo te Bowal Daka Madina Gounass ko wiɗi on tan jokke ɗoftade kamɓe rewidade programme uji ɗi Pidi TV omin jokku hollidande on kala ko ganduɗa kay ne kewɗo e Daka o so Allah lamɗo jaɓɓi Allah jarama on jarama ayo dañal men hayo bural men
ɗi ñalɗi daka mboɗo yettataga ɗomi jimowo baɗomi hami jojolani